assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Min calminon bandiraɓe tedduɓe, min gari addande moon kumpitala ɗemgal Pulaar taw gardini ndi ko ni sifori. Jonde jagorɗe adrane nde jooɗima hannde Alkamisa toon to gale lamorɗo o e gardugol kanko gardidi ndi Mouhamed Oul Abdel Aziz. Joofi hannde kikiiɗe ɗo e Nouakchott toon to suudu assemblée nationale batu maɓɓe, taw koko jottodirno hakkunde maɓɓe e laamu ngu. Ɗum noon koko yewtano ko faatte to baɗɗe ɗanle e nder leydi men Mauritanie. Kanko gardi leydi Mouhamed Oul Abdel Aziz yewtere makko hanki jamma hakkunde makko e jaydiyankoɓe, fodde wakkuji ɗiɗi e feccere wawi haalde hen heddi tan oɗo hene saaha ko faade ko wiyete ko référendum. Ɗum noon ko kuulal capantati e jeetati e constitution. Kono tigui bisimilla moon bandiraɓe sehilaɓe musibɓe tedduɓe, paccirali kumpital e ɗemgal Pulaar. No mbirunomoon e gardidi kumpital hono jonde jagorɗe adorande nde jooɗima hannde Alkamisa oɗo toon to nokku batirde batuji pattam laamiɗo e Nouakchott e gardugol om ganduɗa ko gardi leydi ndi Mouhamed Oul Abdel Aziz. E nder he noon kamɓe jagorɗe kewɗe mbawi tawtere ɗum, goto kala kadi wawi haalde kala ko toɗɗi ɗum e oɗo hen e saaha e golle ɗe halfinaɗe holno ƴelli torto. E gan sanga noon omo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo fate gueɗo rende ɓasgu ɓesgu e galleji, o wawi hollirde oɗo saaha peeje ƴeftaɗe kala ko fate oɗo hen e saaha, wadde ko fate campagne. Ɗum kadi ko gam wawde yurnitago fate ɓesguji Mauritanie naɓe holno ɗum sifori. E wiide mabɓe ko noon ko ɗum ko caggal kadi nde ganduɗa ko ñalawma debbo e nder leydi Mauritanie. Gueɗe kewɗe kalama hen tengtude banggue ɓesguji ɗi e sukaɓe. Ɗum noon alay saago jewte kadi mbaɗe kadi bandiraɓe pirane paccirane kala ko fate ƴellitare e nder leydi ndi tengtude banggue ɓesguji ɗi, tengteɓe ɓe ganduɗa ko rewɓe ɓesnoɓe cukalon mumen. Ɗum noon oɗo saaha ɓe ƴetti peeje kadi kala ko fate wawde kadi ummanade gonɗon hirjino gam famminde bandiraɓe. Ko hannde kikiiɗe joofata batu ngu ganduɗa ko toon to assemblée nationale batu kadi ngu ganduɗa kala ko fatano e oɗo saaha jotodiral e kutodiral hakkunde ɓen ɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe e laamu ngu. Arno toon e inde laamu ngu noon ko omo ganduɗa ko jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko faati e kotki e ya garta kanko noon ko sokhnajo wiyete ko Amal Minta Mouloud. Koko arno toon e inde laamu ngu e nder he noon ɓe mbawi yewtude kala ko faate gonka laabi e nder leydi men Mauritanie. E gan sanga kanko jagorɗo hollite tan oɗo hen e saaha lawol hakkunde Nouakchott e to wiyete Boumbari woni de koye golle, kono tan omo yafnode tawno ɗum tardino fewi. Ɗum kadi saabi golɗo leltugol foof ko ciifodiral hakkunde leydi Mauritanie e fedde portugais en ɓe ganduɗa ko kanum toppitino ko fate ɗen ɗon hen e golle. Yogay sarɗiyankoɓe tawtora ɗum won hen ƴettuɓe konngol kettoɗen mum. Laabi pewdama to laabi mbaɗama ni, aywa so tawi ɓe fewdi laabi walla ɓe mbasima ñande foof koɓe fewdude laabi, lawol ros kam yiyani ɗum taw. Lawol ros ngol ngol ɗon kam mbeɗe sikki kamɓe koye mabɓe soɓe jah ros mataw ko hélicoptère uji ɓe ƴettata ɓe ƴettata la oto, saabu dewɗo ɗo ne jogui oto fo kam so arti oto mum ma naato e garage. Ɗum ɗon noon mbeɗe sikki ko hunde nde ganduɗa nde fotani wonde. Projet mo ganduɗa o fuɗɗama guila 2011 ha hande ko 2017 ene ronka yo joof, ko hunde nde ganduɗa nde ko manque de responsabilité woni ɗon. So ɗum ɓenni so tawi kadi wiyama eyy laabi ne pewdama hunde fo machallah Nouakchott fewdama, en tout cas minen kam quartier amen mbo min goni o ko e nder quartier ji Nouakchott, kono kam min cuwatinde laabi pewnteɗe e Nouakchott taw. Kettiɗen ko Aminata Nia ko sarɗiyanke landa Tawasul, caggal ɗum kadi omo ganduɗa ko biyeteɗo député Bari Amadou Yero kanumne kadi wawi haalde gonko oɗo hen e saaha. Caggal Touro Ross oɗo saaha koto diwan Guidi Makka nde tawno ko toon o toɗɗa e oɗo hen e saaha, holno toon kadi sifori. Wilaya ɓurɗo tampude wona kanko ɓuuri wirnaji goɗɗi ɗi, no ko kanko so ndungu ari kanko wonno kadi ko adi oɗo laamu kanko hay batto naftoronoto koye guuɗo laamu tan ɗo fuɗɗi naftorade, saabu nden ndiyam waɗa silbaɓi ko nden lawol guuray mbun silbaɓi waɗa firti hay batte en galaɗo. Ɗum noon koye guuɗo laamu tan ɓe keeɓi nafoore liyotode memotode labtude. Kono noon adaptation yonani taw eɗen cohli ndiyam, eɗen cohli laabi yo mbaɗe, saabu caliɗinan toon ɗin mbaɗa ko uddoji, ene cohli waɗe uddoji. Mbiɗa wiya ministre premier ministre o hokkino aadi wiila ko ministére ko ministére équipement o wi en lawol pam jaguili ina pari so Allah jaɓi ma waɗe ko yaali, ha yimɓe gari toon ga ƴeewi pomo ɓeti ɗum noddi maire o e jomwuroji ɗi ji kawri to pomo watteɗo, kono joni duuɓi ɗiɗi tata ɓurnan naata hay batte waɗake.
kono tigi no mbirunden e gardidi kumpital kanko gardi leydi Mohamed Oul Abdelaziz hanki fodda waktuji didi jamma pawdi feccere waktu omo huccundiri e jandi yankobe do enen waktu dum wonno ton to batirde batuji patam lami ko buri teskinde hal makko kanko gardi leydi ndi o wawi hollirdo do sa mettere makko ko faate be me ganda ko senateur di ko cali wode kulal gaddanongal tongal o hollirum do kadi ko jogade mi joji goddi ganda ko gam tawtoide be me ganda ko lundugo gam teppude leydi meden Mauritanie kon non e wide makko o do hen sa kanko gardi leydi ndi caggal ben peje banno ko wasde kadi hormade kala ko faate won golle wala bonko dum jumre kono ko wa hen wonde fof be bandani suppitorde wonde caggal de ben jinno uddude kala laabi gam jelitaade leydi Mauritanie o do hen saha won lawol gongol feñi gol lawol ko holdum e wide makko do do saabe kuccanta ko ko faati ko wite ko referendum referendum non huccinte tan ko be be ganda ko bibbe Mauritanie naabe gol kanum en jogi kongol mbaay hollide kala ko faati golle de dum na kadi e wide kanko gardi leydi ndi dum do kadi ko senateur di mbadi ko jotindirani Haydara ko wite ko democratie dum do kadi Allah nafor Haydara en der leydi men Mauritanie o jokki kanko gardi leydi ndi ko rewde e kulal chapantati e jeetati saabi o do saha ina rokki mo mbaw kay hattan wawde waylude ko faati e dosgal gendi Mauritanie dum do ko hunde seeda e kongol makko kanko gardi leydi ndi hanki jamma hakkunde makko e jaydi yankobe kew goto wadi do en workshop tawodo kew kadi abiti odo hen saha ko e pelle leydele arabebe ngam dardi kala ko faati jellitaare mumen e nawrugol mumen yeso on mo ganda non ko kanu woni pilaado mo jodanido do en leydi Egypte e der leydi men Mauritanie kanko wete ko Majid Nafi e Musli kanko non o way hollirtan odo hen saha taw kadi wonno titonde yewtere mabbe ko caggal duubi chapande jeedide didi kala ko faate sosgol Ligue des Pays Arabes odo hen sa non be kolliri kala ko faate darnde den pelle de ganduda en dendin dennangal leydele Afrique tenkte to leydele be me ganda ko leydele arabebe tuggude e mayo hango ha hebi mayo mo biata golf arabique dum do fof ko leydele arabebe ngoni hen dum no alay sago be mbawa huccande kadi kala ko itte leydele mabbe de e cadele cadele guuraade kadi e der leydele arab e wit makkado mo yidi leydi Mauritanie besngum mum kala waawa yitaade hore mum e ndedo hen fedde e wiide o mo ganda ko bitedo Majid Nafi Muslih mo ganda ko ja ko kanko woni ambassadeur leydi Egypte do yenne e der leydi men Mauritanie kumpital sere tiagal cuudi meden to leydi Tunisie be me ganda ko sukkaabe sandaaji leydi Mauritanie naabe jangobe ton kambe ne kadi be badi non seppo hande ton to nokku mo ganda ko ambassadeur leydi Mauritanie to leydi Tunisie dum non ko to Tunis wuro laamorgo go e ngan sanga non be me ganda ko policeeji din don hen leydi mbaawi jaggude heewbe mabbe kone abbo e jeetato e mabbe njaggaama ko adi kay nde golle de kala ene kollite no foti yaarudni tiagal dum be goppita e wiide mabbe non kambe beedo almuube hono etidjanji seppunobe ton warno sababu seppu mabbe ngode ko hollirde mettere mabbe kala ko faate hakkeji mabbe ganda leelti arde no feewi dum sabino dido sandaaji ceppiton to Tunis wuro laamorgo leydi Tunisie seppoji kewdi limti limtindi mbadi do yenne e Nouakchott ton to jaagorgal kalfinangal ko faate cellal balli holko woni sababu seppu mabbe ko hollirde mettere e faire nde be jogi kala ko faati o do hen saha medicamentji woni ledde chafrodo kutortede taw ko cuytude walla de dewani lawul cimtelo marba ha joni commune seppobe ngam woytaade ko falto bange charele hono guraade o do saha ben sukaabe bisgo Mauritaniaabe be mbadi seppoto damal jaargal leedi men kalfinangal to bange cellal ngam woytaade o do saha wiide kambe te e be jogi faire mawle to bange medicamentji di nde wonno o do saha be mbi won medicamentji ina mbaylaado wala ni hono ko faato bange safruji ina mbaylaado dum lo non e be jogi hen faire sanne ngam yeeyede do e der jeeri di ha yotti to bange hono di don nokkuji taw ko jeeti to bange ko faati e denon ledde taw ko ledde chafrorde kono non e odo saha kambe de e be jogi hen ko faati cadele kewde sanne ngam yidde tan yo laamu ngu de wawata waddi hen fulla e faayde mum ha wawa safuran debe hono ndedon uuri e ndedon nyawande dum non be nyaagi ko jaagorgal leydi men kalfinangal to bange cellal e wondude e lamngu kambe fof debe ba jogoto peje e peccorde habe mbaba ittude dum don no hanti de wonno ina teska e odo saha ledde chafrodde ala fof to njeetaki e wiide hono ben seppu nobe seeda kumpital tiagal cuudi men nawata en ko toon to leydi Palestine ɗum ko sangande omo ganda ko jaagorɗo leydi mabɓe kalfinaɗo ko faate urbanisme e ko fiite ko travaux publics
kanko non o wiyete ko Movid Alhassina, kanko non oɗo saaha waɗi yewtere fattam lamire toon to nokku jagorgal ngal e ngal ngam sanana noon ko ngam wawde hollirde kala ko faati e firde faccirande bandiraɓe ko faati e on ganduɗa ko haaliss kewɗomo ɓe dañi taw ko ballal taw ngal ɗon ballal kadi yaati immori koto leydi Arabie Saoudite. Ɗum noon fatten oɗo hen saaha koye ngam mahtade nokku mo ɓe mbiyata bande de Gaza, kanko jagorɗo noon wawi haalde hen kala ko faati e firo e faccirde dendagal bandiraɓe holno haaliss o no sifori holno golle ɗe peccira holno ɗum jogori siforade hol nokkuji kadi toɓe ganduɗa ko ɓuuri himmude ko foti fewnitede hende tawno waɗi nokkuji nan toon ko bombordaɗi guilay sahaji jawtudte kadi gueɗe kewɗe booni hen e wiide kanko jagorɗo kaltanaɗo fate gueɗe ɗe mbiyata travaux public ha heeɓi ko wiyete ko l'urbanisme mbiteɗo Movid Alhassina mbo leydi Palestine. Ko noon tigui bandiraɓe sehilaɓe musidɓeɗoɗamiomon kumpitala ɗemgal Pulaar min gartanamon e titoɗɗe. Jonde jagorɗe adrane nde jooɗima hande alkamisa toon to gale lamorɗo o e gardugol kanko gardiɗin ndi Mouhamed Oul Abdel Aziz. Joofi hande kikiɗe ɗo e Nouakchott toon to suudu assemblée nationale batu mabɓe taw koko jottodirno hakkude mabɓe e laamu ngu ɗum noon koko yewtano ko fatite to baɗɗe ɗanle e nder leydi men Mauritanie. Kanko gardi leydi Mouhamed Oul Abdel Aziz yewtere makko hanki jamma hakkunde makko e jaydiyankoɓe fodde wakkuji ɗiɗi e feccere wawi haalde hen heddi tan oɗo hene saaha ko faade ko wiyete ko référendum ɗum noon ko kuulal capantati e jeetati e constitution. Ko noon tigi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer gasi ko ɗum ɗo tan min jogino moon kumpitala ɗemgal Pulaar min jettimoon kaddi jettoru kala to gonno ene gonirɗon yo jaam kisal gona menen kala wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wabarakatu.